cellal ko ngalu Boliba. Heɗiɓe mi salmini on kadi mi yetti en jokkata haalde hannde kadin e alhaali ñaw cancer e nder Afrique caggal nde neɗɗo tini omo wondi e ñaw cancer hari tindi no fadima wonande hebde e safara e banggue goto ko keɓgol cafaje guila e ko wiyete ko chimiothérapie radiothérapie opéreji e safareji goɗɗi kewɗi hewɓe keɓani wadde ɗum saabu ngakkede kalis e banggue goɗɗo ko alhaali ngakkere ɗo safra e kutorɗe saabu no heewi hannde cuuɗi cafrirɗi nder Afrique ɗi ngala kutorɗe bawɗi safrude ñaw cancer walla so tawi woodi jogiiɗi ni tawat ko ina woɗɗani won e rafaɓe ñaw ngu e nder ɗe caɗele holko hani waɗede ngam ñawɓe cancer mbawa safrede no hanirat ni holko hana waɗede ngam kala gonduɗo e ñaw ngu no wawi hebde cafaji maggu heeɗiɓe ko nde yewtere gadduɗen altine hande nde 24 lewru ɗiɗaɓur bisimilla moon. En jaɓɓima kadi docteur Ahmadou Déme no yontere faltinde ni mi salminima docteur. Bonsoir Boye, mi salminima, merci beaucoup. Ko adi foof docteur keɗoɗen ɗo suka beninajo biyeteɗo Abbas Bande janggowo jangde cellal to Niger mo artanen e holko woni cancer keɗoɗen mo. Sakiraɓe meɗen pulaku on ñalli e jaam mi jewta kala fulɓe fuɗɗo tawa on janande kikiɗo mi fanti ɗo inchallah fami waddana en filla e naawu noon laatikol ko hannde ko naawu laati ko naawu mankol naawu kiiwukol e nder ɓe fuu hannde ko anditirte cancer donc cancer noon ana wiire e terme scientifique muɗum oncos hono hannde ɓoddere ana wawi wadde hono ɓoddere ɓuttiɗinde seɗɗa ko wonta e nder ɓanndu cancer ni ko anditinte fande noon yo naawu laati ko naawu ko boninta cellule e cellule uji meɗen wonko ɗum iwata so wiyama cellule noon eɗen andi ɓanndu ɓi adama noon ana waɗi composé cellule et tissu o jii so cellule o wala fuu gurdam wala so cellule o wala fuu ɓanndu ɓi adama wawata mawni wawata waɗi fay guutum o jii donc so wiyama cancer noon tan yo cellule on kan ko ɗum nanngata cancer noon ɗo laati hon naawu anditirte ko naawu bonukol sanne naawu laatikol ana waɗa duuɓi ɗore muɗum ana fuɗɗa ana waɗa duuɓi te sakki to wara waɗa installé donc formation cancer noon ana ɓooya ana wawi fuɗɗe ɓi adama ɗum ɓooyan ko waɗa ɗum waɗa installé jii sakiraɓe donc ɗum yaawi ɗum wawi nanngude ɗo ɓi adama fuu kala fuu laatiɗo ana woodi yonki cancer ana wawi nanngude ɗum eyo cancer no wawi nanngude ɓi adama fuu jarama Abbas yo Allah ɓeydu gandal e andinde ko heɗiyanke no fewi e cellal ko ngal docteur anani Abbas ko haali ko. Oui Boli, merci mi nani ko haali ko effectivement ko noon cancer ene wawi wiyede onco wiyede tumeur e ene wawi wadde développé un peu partout e ɓanndu neɗɗo e ko haali ko effectivement ko noon. Kunon tigi docteur Déme hande hol cafaji gonɗi hande e nder Afrique ngam safrude ñabbuli cancer ɓurɗi hewde ɗi walla teskede e siftin en kalini e yewtere min ɓennunde wonde en jeeya e majji cancer renga woni col de l'utérus cancer heñere cancer endu cancer prostate e ko nandi hen. Traitement ji cancer en wawi sifede façon ngaji tati première sifa o ko chirurgie ɗum ko opération opéré on hen saji traitement o fuɗɗoro ko wiyete chimiothérapie ɗum ko pikiraji ƴettere ene wawi won aussi poɗɗe en so ƴettama jomum waɗa piqûre naata e ɓanndu mum walla yara traitement goɗɗo kediɗo wiyete ko radiothérapie way kono scanner ni watte utilisé ko des rayons ɗum waɗa wawde traitement cancer ko ɗin façon ngaji tati woni traitement o cancer. Joni docteur so tawi jomum ƴetti ɗen cafaje en yiye ɓanndu mum waylo holko saboto ɗum? Eyi waylata ɓanndu mum très ko ɓuuri hen hewde ko chimiothérapie o pikiraji ƴetteɗi walla poɗɗe ƴetteteɗi saabi ɗum ko leɗɗe ɗe so yeehi ene mema cellule aji ɗi woni ko ɓuri famɗude woni neɗɗo kene wuuri ɗum noon ene wawi addude ƴiiƴam mum ɓusto ene wawi addude ene tuuta ene wawi addude par exemple sukundu mum saama ɗum foof artat so jomum foftima foftina par exemple balɗe nogas walla balɗe nogas e goho walla lewru ɗum foof artat. Hol caɗele tengtuɗi ɗe wonduɓe e cancer keɓata docteur? Bon caɗele ɓurɗe hewde ɗe ko so cancer o waɗaka traité nde foti waɗede traité nde safraka nde foti wadde safaro o cancer o ɓe waɗata ko évolué c'est à dire ɗum yarat yeeso après naata e ɓanndu he saro e ɓanndu he complètement adda ko wiyete métastase métastase firti ko cancer o par exemple ummo nokku goto par exemple ene cancer endu walla cancer heñere walla cancer to wawi wonde foof ɗon woni lasɗi mum après ne wawi ummade ɗon noon jibina banque goɗɗo ɗum woni métastase saro e ɓanndu ndu iyo ɗum woni vraiment métastase ɗum woni caɗele ɓurɗi addude probléme e évolution cancer so yettima to nan kadi ni manam traitement o sattat
avenir o évolution aussi satta caɗele ko ɗe peut être ko wasde wadde traitement par exemple ɗo ene joni Sénégal walla Afrique ene waɗi leydi kewɗe traitement o timmata traitement o ala ni sur place par exemple ko eno radiothérapie ene waɗi leyɗele kewɗe Afrique ala hen donc par exemple sa ƴeewi Sénégal actuellement machine radiothérapie goto woni moƴƴi ɗo hen heddi ɗi foof ça ne marche pas moƴƴani ene moƴƴi mais ko woni en panne deuxième machine gonɗo Sénégal o ko privé woni ke dans un centre privé sa yi fof joɓa te ko jobdidi ene satti donc vraiment caɗele cancer dal sa ƴeewi en Afrique ko gueɗe ɗiɗi soit traitement o leela te ɗum saabi ɗum très souvent ko diagnostic o saabi pour daña firnde cancer ene leydi donc diagnostic woni leydi traitement woni leydi traitement ji aussi timmani foof hay sono woodi aussi ene satti par exemple sa ƴeewi wonɓe guure dow ɗe mbawa wadde traitement cancer par ce que toon moyen ngaji traitement ji ngala toon donc ɗum woni caɗele vraiment traitement ji cancer en Afrique docteur wonande ɓe kalɗa joni wonɓe e nder guure lobbiniɗɗe walla goɗɗitiɗi ɗe cuuɗi cafriɗe mawɗi tawte ko e ɓuuri hewde e nder guure teeru joni ɓen ala ko ɓe poti waɗnede goɗɗum saabu docteur wona ko weeɓi aɗa en kaali ɗum ñan hen wona ko weeɓi sahaji immade guure mabɓe faade guure goɗɗe guila e caɗele jippundi mabɓe ha e ko nandi hen eyyi ɗum ko kala ko noon ɗum noon ko volonté politique c'est à dire ko lamɓe ɓe pour yidde sa yiiɗi hunde après gadda les moyens ɗi namni par exemple sa ƴeewi joni masala joni ƴetta wuuro ko ene par exemple Wourossogui walla Bakel en ene waɗi hôpitaux ji mais ɗin hôpitaux ji mbawa safrude cancer par ce que ko namni ko ala toon donc il faut que état ji men les autorités ji men laamiɓe ɓe ganda safaro o goto fof to wawi wonde safaro ko droit donc gonɗo Dakar gonɗo guure teeruji ɗi walla wona Abidjan walla wona guure mawɗe ko mbawɗa dañde comme traitement gonɗo aussi guure goɗɗuɗe ko ɗum foti dañde ɗum noon namni ko volonté yidde e wadde des moyens beele hannde docteur woni ko mbaɗanɗa ko expliqué banggal cafaji ɗe en jeeya hen chimiothérapie radiothérapie beele ina weeɓani kala gonduɗo e cancer beele mboli kala ene wawi wadde ɗum ene wawi wadde ɗen cafaji non traitement ji cancer namni une fois d' abord ko andama ko cancer dañama haqiqi ko cancer e waɗi batu o ƴewat oɗo traitement holko namni est ce que o namni ko opération walla o namni ko opération e goɗɗum walla o namni tan ko traitement chimiothérapie walla traitement radiothérapie batu so jooɗima waɗa décidé cancer foof eko namni comme traitement e safaro mum joni e banggal coggu beele ene weeɓani boni kala non banggal coggu mum ene satti no feewi heureusement que par exemple sa ƴetti ko wayno Sénégal ni e leyɗele kewɗe en Afrique leɗɗe chimiothérapie ɗi souvent état o laamu ngu ene walla donc ene waɗa subvention donc jomum ene wawi heɓde taw sodani mais aussi ɗum wona foof wawata dañde dañata tan ko une bonne partie ça dit ko heewi ene wawi ɗum dañde mais ko hen heewi aussi hen saji ene manque opération aussi ene seewi radiothérapie o ene seewi ɗum vraiment neɗɗo kam wawɓe jobduɗo ɗumen tan ko moyen ji mumen propre heewani ɗum tagui ko ɗum aussi ko probléme ɗum tagui mbimamin nane traitement o hen saji wodani wi hay sono woodi ni jomum wawata e ɗum beele ina woodi eɓɓoje walla peeje gam wallidde keɓal safare cancer e nder Afrique eyyi ene waɗi par exemple pelle ene balla mais ɗum aussi ballal ngal ene nafa mais ɗum yonata par ce que traitement cancer ene teddi e neɗɗo kala e joguiɗen teddi mum plus forte raison mo ala donc à part ɗen pelle souvent ko jomumen mbaɗata ko famille mumen galleji mumen bandiraɓe mumen mbaɗata organisé joɓana ɗumen to ɗum aussi sa ƴeewi woɗɗata par ce que souvent waɗatto haaɗi donc vraiment ɗum kam ko probléme mawɗo par ce que namni vraiment ko wayno ñaw cancer kam ko traitement mum e ko fate safaro mum foof fonno ko wonde gratuit état fonno ɗum prise en charge état aussi ene foti walla wallude yimɓe waɗa organisé pour ha yimɓe daña assurance walla mutuelle mbawa safrade taw aussi to cuuɗi to safrata ɗo aussi ene ɓatti yimɓe taw foof nani hen taw jiɗɗo safrade foof waɗɗata te ko sohli ko taw waɗɗani aussi aya tigui a jarama docteur waɗi fayida sanne ɗum noon min beltima sanne min beltinima docteur merci a jarama yalla yo moƴƴere amin heeɗiɓe ko ɗum tongunoɗen e yewtere men hannde nde kala emon jolaɗo heɗitade nde yo rewru e nde loori weji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR thelal FF walla e application Pi radio walla hello Facebook ha e X e chaine mon WhatsApp RFI fulfulde bandiraɓe tedduɓe guuren cellirɗen ha altine garo en jetti en jarni Saliou Diaw kanke tan en to kala lagal to